KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe e Piindi TV bisimilla mon ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon non kadi min dañini weltare oɗo subaka talata hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e adduno fof ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe arde ko ɓuuri tengtude e jayndel nde oɗo subaka hande ene jeeya hen gardiɗo leydi ndi wadde renforcé bajjeno gohuji gonɗe e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon ne ha tenki to banggal yeewi askan wi haala dañ ka hakkude mabɓe aɓe mbiya ɓe jaltina Khalifa Sall e waɓe no mokka e nder yeewi askan wi ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe garen gudditirane jayde gendire le soleil e oɗo subaka noon ari tan koye gardiɗo leydi on ji darde muɗum e sara ɓeɗo rewɓe weltiɓe ɗum ɗon noon so yiyama tan jaleɗe kewɗe noon so heewi yiyede kalis koko inna kamɓe ɓeɗon noon ɓe beltinama oɗo saaha saabu ko faye koɓe tetteteno lewru maydu ma ɓeydite e ko way noon ɗum ɗon woni ko ganduɗa gardiɗo leydi ndi addaniɓe ɗum garen e jayde las ha joni tan ɓe garte gardiɗo leydi ndi ɓe mbiyete kay kanko omona weltina ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni e bajjeno gohuji woni tan ɓurde mo baɗade ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni yuman galle baban galleji en ɗum noon ɓe mbi ko tolne ɓeɓe ko fayi ko wonno yete ko wiyeteno bourse familial uji ɗiɗon noon oɗo saaha koko ɓeydita ha ujunnaji jeeɗiɗi ne anda noon goto fof ne totteteno ujunnaji joyi lewru lebbi ɗiɗi fof walla mbiyen lebbi tati fof ɗum ɗon noon wattama ujunnaji jeeɗiɗi oɗo saaha noon ɓe mbi indemnité ji bajjeno gohuji ɓeydama kono kadi ko tolne association ji capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi goto fof tottama million gam wallitede duuduka ɓe garti hakkude muɗum e tan nanggodiral kewgal ƴewtidelgal hakkude makko e Ousmane Sonko arti hen kanko duuduka garten ha joni jande l'observateur noon oɗo subaka arti tan ko toon to diwan mo UCAD to yete walla mbiyen université Cheikh Anta Diop ɗum ɗon noon hewon nangaɓe ɗo joni e gueɗe ɗe ganduɗa waɗino toon ɓe mbi ɗiɗo ɓe ko ɓe ganduɗa ɓe garno tan ko en renfort ɓe gummino ko Casamance ɓe gaari kono noon goɗɗo wo ko tan étudiant banggue médecine dillata kono oɗo saaha kamɓe tato ɓeɗon ɓe nanggama jiidani kay cukalel gandane hocca e banggue ko ganduɗa kañum woni plage gonɗo sara université ne woni cukalel dañguel duuɓi nogas ko étudiant noon wonno kono noon koor makko yiitaɓe mo garti ha joni tan e gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɓe mbi kay o woni tigui koye jakende walla huccidiri koye jakende ɓe mbi kay président de la république oɗo saaha woni hoore makko tan no waɗi ha leydi ndi wonaya deƴre garene jayde enquête oɗo saaha ari tan kañum e oɗo subaka wiide gardiɗo leydi ndi yiiɗi kay ɓurde tinnude ko fayi e gouvernement makko saabu yete kay amoni dari oɗo saaha gam jewde ɓe o ɓuuri wadde renforcé ha oɗon gouvernement ɓuuri wonde gouvernement tiɗɗo garene jayde vox populi oɗo subaka ari tan ko wiide yeewi askan wi kay nana waɗa menacé Khalifa Sall wiide tan kanko Khalifa Sall e wondiɓe makko walla waɓe no makko walla yimɓeɓe ganda ne keewi yaade walla tan ne mbadda ya garta e gardiɗo leydi ndi maɓe ƴewnoɓe mbadde mabɓe wodɓe ɓe ganda kay nana beddodira konngudi woni député ji Sénégal e député ji toon to ganda woni diwan mo France o kamɓe député ji ɗi ganda kamɓe goni
e bangue pouvoir noon aɓena tan jopodira e peɗeli e wonɓe toon to diwan mo France to saabu hewɓe hen ne cuuta konnguɗi mumen e situation gonɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde les échos oɗo subaka noon ɓe garti kamɓene ko bangue Yewwi Askan Wi ɓe mbi tan nana waɗa menacé Ousmane Sonko ɓe nana waɗa menacé Khalifa Sall gam tan yaltinde ɗum eko wiyete walla tan eko fayi to banggal Yewwi Askan Wi walla tan waddoɓe kay ya garta e tan pouvoir o ha joni arten ha joni tan ɓe ganda oɗo saaha kay koko heewi tef woni prison ji ɓe mbi noon ɓe koye mumen guddi e liggeyaji mumen ɓeydi goni juge uji ɗi saboyete ɓe mbi prison ji koko wi tef ɗum noon noon ne anda ko saabi ɗum ina jeeya hen manifestation ji e nangaɓe hen e kay jokkuɓe nanguede ha joni ne nanne prison ji ɓe gartene jayde tribune ɓe mbi kay garɗiɗo leydi ndi wayni way kono ƴamowoɓe ɓe ganda kamɓe goni bajjeno gohuji saabu goto fo ɓeydanama kay indemnité ji mum kono kay soɓe gummima e ɗum ɗon kay ɓe ƴeewi goɗɗum ko ganduɗa nani waɗe gam tan wawde sodde ɓeɗon kamɓe ɗum woni yiyandema ɓe jayde tribune ɓe garte Yewwi Askan Wi ɓe mbi nana tan joppi peɗeli Khalifa Ababacar Sall ɓe garti kay e rapport mo ganda Reporters sans frontiére waɗi ɗum yiide tan e yiyandemo ɓeɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko tan ɓe ganda kamɓe goni saktoɓe kabaruji ɗi pawete juuɗe koko heewi garene jayde Sud Quotidien koye gon felo yabbi saabu ɓe gari tan ko wiide kam journaliste uji walla tan saktoɓe kabaruji oɗo saaha kay kunude mumen koko jiiɗi uddede te noon so yeɓama ala foof galle liggorɗo walla journaliste kebo jogorɗo hedde hen caggal ɗum noon ko hakkude mabɓe e tan gouvernement garen ha joni jayde li quotidien noon e oɗo subaka kañum ari tan ko ha joni e sukaɓeɓe ɓe mbi ko monté en puissance des filles woni sukaɓe ɓe ganda ɗo joni ina ƴewtinda darde mumen no ɓuuri tiidire to banggue jangde surtout noon e matiére aji scientifique ɗi ganda rewɓe ɓe ɓurno hen hoybude walla kamɓe ɓe darde mum ɓe ƴewtidano ko hen mo darde mum kay dari gam ligganade gouvernement muɗum woni premier ministre Amadou Ba garene jayde source a noon ɓe gari tan e sukaɓe ɓe ganda toon to diwan mo darto ko sukaɓe kay wad jeyanoɓe ɗiɗon manifestation ji ɓeɗon sukaɓe noon ne wawi wiyede ko tan almuɓe wiyetenoɓe yoɓetenoɓe walla tan ɓe ganda kamɓe goni serenɓe mabɓe yoɓeteno gam ɓeɗon sukaɓe soɓe jalti ɓe mbawa ƴettude sakuji ɗi ɓe mbaɗa hen kaaƴe ha heewa ɓe mbawa tottude manifestant ji ɗi ɓeɗon sukaɓe noon ɓe mbi police waddi hen ha nangui hen wone sukaɓe kono noon ɓe mbaɗi koɓe mbawi foof beele ɓen sukaɓe mbasa dañde gañandeli saabu koɓe mbatta ko ɓe ganda ɗum garene je oɗo saltigue ha joni tan kanko basdo fittanu makko toon to diwan mo Fatick e jayde source a kanko oɗon noon komo ganda omo hewno hollide tul e ɓandu makko oɗon tul noon ne wawi wiye tan ko kañum tigui janfimo saabu nde o sonno paaka kesso o ƴetti ka ɗon laaɓi o yuwi hoore makko koko naati ko hen o rewi o wasi fittanu makko ɗum noon hewɓe nana mbiya won ko ganduɗa yete ko baɗaɗo ɗum walla kay o teyani ɗum walla wonɓe ganda jene dow makko hawa waɗi de gueɗe kono kadi won wiɓe ko jejjidɗo talkuru makko tulto galle makko toyete garene jayde libération kañum uddata libération oɗo subaka noon arti tan ko ha joni e cour suprême ɓe mbi cour suprême noon oɗo saaha avocat ji Ousmane Sonko jeehi to nete saabi ɗum ko ɓe mbi ko Ousmane Sonko nani haɗa yaltude galle muɗum nana udda kono kadi téléphone uji makko nana tetta tablette makko nana hefta ɗum ɗon fo noon koko ganduɗa rewani e lawol konngudi avocat ji makko ɓe mbi noon yo tan cour suprême ummo hen ɗum saabi noon ɓe jeehi gam tan noɓe mbaɗata ha tan cour suprême waɗa hen ko foti ko walla jetta hen décision ji e banggal ñawore nde ɗon ɓe garti kadi Yewwi Askan Wi ɗe ganduɗa ɗo joni hakkude mabɓe tekkere nana luuɓa hettiyankoɓe yeewiyankoɓe joni gudditen hello won ko sallahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeewiyankoɓe en puɗɗorto eko kalɗen joni ne woni noon e jayde source a oɗo saltigue biyeteɗo Pape Biram Bob kanko noon toon to diwan mo Fatick ko neɗɗo keptinaɗo to banggue cafrugol e ko way noon safrude ɓe ganda seyɗane ne naate mabɓe walla ɓe ganda ko waɗaɓe liggueyaji ɓeɗon noon oɗo saaha kanko to yano fo noon omo hewno ƴettude laaɓi o wona e segde ɓandu makko tawa natta walla wona yuwde to natta kono noon ka ɗon laaɓi ne wawi wiide ko kañum tigui janfimo saabu nde o wattidi yuwde ɗum hoore makko koko naati ɓe mbi noon
won wiɓe noon mataw won ko guiƴiram makko saltigueji jani e dow makko ko kamɓe jinguimo ko kamɓe tan naate hakkille makko ha waɗi ɗeɗon gueɗe taw haɓɓani tollu oɗon mo haɓɓanno walla ko way noon ko wawi hen wonde fof kam oɗo saaha yo Allah yurmo yaafamo saabu kam ko waɗanno waɗi ha paari neɗɗo noon kala ko heewi wonde walla ko heewi liggade saaha foof ko ɗum heewi janfade ɗumete no wirte ni tan nangoɓe barode ko barode heewi warde ɗumen ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe gueɗe ɗe nanɗon banggue goɗɗo woni sukaɓe ƴewtindaɓe hannde sukaɓe rewɓe e jangde mumen ɓurɗo waɗede renforcé wiide tan monté en puissance des filles woni sukaɓeɓe oɗo saaha to banggal jangde moɓe wase yejjite tan hannde école aji ɗi rewɓe ɓe darde rewɓe ɓe déjà élève aji rewɓe ne wawi wiyede ina keewi e nder école aji ɗi saabu ko sukaɓe ɓe ganda hannde ne wawi wiyede ɓiɗɗo debbo hannde ɓuuri welde nangude école ko ɓiɗɗo gorko mi ƴetta yeru tan e cukalel gorel gotel mo namda toon mbeɗe haalda e makko ñalawma goto o wi par 10 heures janggoytumi mi natta 8 heures mbima onon wadde on dañta cours 8 heures o wi ala min mi janggoyta 8 heures saabu 8 heures mi ɗanoto ɗum ɗon ko ɓuuri hen hewde yiyatake cukalon ndewan kon saabu ene heewi koɓe jiidata yaade ɓe janggoya ƴeewa neɗɗo mo ganda yummum walla bamum ne wara hoore muɗum ina yoɓa école hande yobde école ne way musde ko ɓuuri hen hewde gona e luwas aɗa yoɓa luwas aɗa yoɓa courant aɗa yoɓa ndiyam aɗa yoɓa jangde sukaɓe ma oɗon ɓiɗɗo ala ko yi e hakkille muɗum sona wiide min mi janggoyta 8 heures saabu 8 heures mi ɗanoto te noon ko wiyete ko avenir o jeeyi ɗum ko finoɓe lawɓe ɓe ganda pinata ko guila law juulu mumen waɗa duwawuji mumen ƴetta sacoche aji mumen janggoya hande ko ɓeɗon walla sacoche aji mumen liggoyo hande ko ɓeɗon goni heeɗoɓe yeeso ɓe saabu ɗoygol ala ko nafi ala ko ɗoygol watta ene ɗum ɗon noon hande so ƴeewama monté en puissance oɗon surtout noon côté banggue es mo ganduɗa rewɓe ɓe banggue mo ɓe ƴewtidama hen saabu so ƴewtidama gardiɗo leydi ne tottata prix ji ɗi kamɓe élève aji ɗi ko rewɓe ɓe ɓurno hen hewde prix chef de l' état oɗo ɓenduɗo tan ƴewtidama rewɓe ɓe ha joni darde moɓe ɓuuri hen hewde ɗum noon ko ɓurde wadde félicité ɓiɓɓe rewɓe ɓe wiide tan gorko ne moƴƴi kono debbo ne moƴƴi fof neɗɗo yo wat hakkille e hoore muɗum rewa jangde muɗum ko wawi hen wadde fo waɗa hen ha wawa foftinde jignaɗo muɗum saabu tampo fof tampani ko jigna muɗum kono kadi e ɓesgu mum ɗum noon hettiyankoɓe yeɓen koɓe nanɗon rewɓe ɓe to ngal ɗon banggal ne wawi wiyede hande kamɓe ɓuuri école aji kala suji kamɓe ɓurata hen janggude a natata classe cikka worɓe ngala toon aha kay worɓe ɓe nan toon kono ko ɓuuri hen hewde ɓe dogui cours ɓe jeehi ɓe paye plage uji ɓe jeehi ɓe mbaɗoyi ataya ɓe jeehi ɓe ndentoye koye mabɓe ha heddo ɓe kaɓa haare daña goto fof gaña goɗɗo o wiye pourtant ko janggoynoɗo de o école o yano o fayano toon walla o ummananoki toon walla ko way noon ɗum noon cukalon goron kon ɓuuri tinnade e ngal ɗon banggal saabu galleji ɗi ko onon donda ɗum haade neɗɗo andude ɗum noon ma yaaha ha daña won hen e âge ronkana hoore muɗum daro noon wonay nimsidde tawa kañum fawno hoore muɗum hande ko gorko fawa foof e nder galle debbo wiya ko hay sene jogui yo moftu ko jogui ko yo gorko wadde noon wona rewɓe poti jogade galleji kono ko worɓe te ɗum ɗon noon il faut beaucoup travailler oɗon liggey noon ne muusi saabu aduna welani hande rewɓe ne pina ne tampa subaka ha jamma ngam tan ko dañani koye mumen sakay gorko mo ganduɗa ko an Allah fawema ɓesgu ko an Allah fawema responsabilité ji kewɗi wadde yo Allah waɗanen jaami kisal hokka en ɓesgu jamgu yabatke nelaɗo ɗo tigui kaɗeten mbeɗe fada noon hakkillantagal moɗon onon ni e banggue to commentaire uji mbaɗo no dura noon ma wi Aissata ayi saaha foof ko rewɓe ɓe tan wonani kono noon c'est comme ça moi je suis très féministe nanɗon bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono e banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage to ko Ali Fall.
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma